بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أصحاب الفضيلة العلماء، الضيوف المشرفون، الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انطلاقا من الفعالية والأنشطة الدعوية التي تنظمها لجنة الدعوة تحت رعاية جمعية كامديف، فقد نظمت اللجنة محاضرة تحت موضوع بعنوان نظر الإسلام في الكلام الشنيع الجارح والتمييز العنصري وآثارهما السلبية بين أوساط المجتمع، ذلك مساهمة لما قدم تقديمه من قبل اللجنة الوطنية لنشر الازدواجية وتعدد الثقافات في تاريخ 16-17 يونيو عام 2011، وبيانا لنظر الإسلام في تلك القضية. ميت باويت يلا وعلى صلاة هذا النبي جمعكو مونين لنغم هنو كي تاكلي لفماجي وسينو وقينو ونبدو هل الله زينا تنغى إلي الله ولا تبو وكتير لاجو جينا نبي يمي وهيوتي ندولا وهوكيتي أمانا ونسيان مماتوه ووالي جهادي ها الله ديدي نجهاد منظوري ها ما يدي وراني الله والصلاة والإسلام يباركي لي هاتو ماكو يدو هادو يماكو يصحاب يماكو يدو كيني بيبودي غا حنيان بيتاكا باورو unun moti be tedube hoppe tilimbe moftirde nde nde fumaare tilimbe mi silminake ɗo moɗon ɓe silminama ɗo islam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Dedei ko laarugo kere nasha anchidaji kuuɗe ɗe da'wa ɗe lajna suglanto wa da'wa man ko mbiyeten commission da'wa woni ngal les ardungal jam'iya kamdef haliga lajna man ɗo yusɓi muhadara man ko ɗo mari ulwan ɗume on islama ko laarata ko koen mbiya darde islama ha golle mettuɗe golle mettuɗe golle kalluɗe musɓinoje awoje konnaguɗi gaygaytiral e sendiki mo asliku ko mbiyeten fanatisme égoïsme koye konande maji e battiji maji batteji kalluɗi hakkunde ummatoje fumari wolwa ɗum ɗum islama yiɗi hokka geɗal mu ha ko commission wa national commission wa mbiyetenga commission national pour la promotion du bilinguisme edi milti multiculturalisme commission wa mandonga wadi no campagne maga ɗo
ou bien une nouvelle campagne de lutte contre contre les discours haineux et la xénophobie. Aïe, gawa une campagne maga anga fantu maga ringarentina population kampungu campagne na wada campagne na wada anga ondelo aïe ringarentina kampungu ipe kampungu ako la por le calcule por le mitre por le metre o ama ta konna ku e kai kai tira na ku le yimbe e wata ta sendiki e be bonga garantina e se foto se foto se foto hali no se foto hawa kere tinama e non se foto hawa kere no kuje garanti na munka kolla parte di mun kan parte di ma parte di do man do parte di lati kan ni gawali kampai ma kan anga onelo be tarifa sapo e je gore e be sapo e je dabre le u join islam ko en ta mahato andani be dinaji en ta mahato be jona de be jaltiri jole kambe ko be gadda islam mi hako la ay man ko man enan di fonte ko gomnati leste rentina wolle kalbule ko le nyindule banima do islam e rentina se ko islam art rentini no fanti kamajo mali dalila kuti ira la tangal gaji dingal hakunde gomnati artibe gomnati e lam lam emen dalla ko dal gonga hakunde mabbe benan tan boti be e mallo be e wado be tawa dalla man wali on moti be ko yi golla islam bi hako lara ni sankiti ki golle kalbe golle nitbe hakunde umatoje hakunde be LSP en non sankiti ki sefo et leñol et nokure et sefo ko et dina e ko nalbe man Mandon ngaman wali e kamdef organisi on tarasa be ko be ngam hala wa be bo dawo to wato chapo ke ko be uti rabe hauti be ha jamia kamdef man e dawo da benata moti be jeni ke be artike dum ni on ko wadde ni on wadde to kala mo hala ron kadi jotta kam en tegi tay fama ko islam mi hasan ki ki golle kalbure moy fu muskina bandu tuma bandu halina yake mo yittina yake mo moy wadde wada se foto o do na mo mo am na o mo no kure am yalla man wada se foto se fodu malia foda yara ha kunna e honno tirki e sendi tol wato hande mi ala to en dei te fama pitama da midulia fadima ni sautu man ko yotta ha mo fumo do ko sautu man yotta ta bo no hani min te fada bare tayyib wa faqa na allah wa yaqul la fodi ni tumin e natumiku usna listima wa usna lintiba mindo ngela tada fumodo fumodon woduki heditiki e woduki watuki hakilu bo dede no hani kame no ngolo wa kolara kwa tina me no yehira kolara no nabra ya hakilu lemen no yehira dede no hani kolara no wata cinta ko e cinta e fumele golle kalbe ko sanjita ha de so sosio el non se fo ko e ngiata hakku de mene o do na o lesbian o mona o region o mona o wa dalla ma do wa
da wato se fuwana wato gaigai tilal wana eso inde wando timki wana doni ento bia ya jamare mofti de tetune hauti de halu islamu dum dina jam dina nderbiraa e dina nabba e dina hauti ko tamu tira islamu man waddi di kuji tilimi ene didi boddi tilimi di renanta di adama nenda kuji mabbe di haba bobbe kala dum ko yarata ha on no tiral e gaygay tiral e lura e lure dum ko sababu inta gaygay tiral man e tawo tebbi hakkunde bibbe adama e hakkunde ummatoje e hakkunde e bibbe nokkuje islam hammini sababuji lural kam fu e sababuji ko yarata ha kame ko nande mali bana janje e tumo tingo e benanta kolata kalu kalu e non non e wiwo tirki golle kalu dem a jonira ko ko be inde de o yina atanamu bil alqa e non halina ngumo kike e hono ko mo yake ma ko ko luti lam e ñore ko nande ma be baati alla bangi do wi ayo nadina man la yasqaqum min qawmi asa ya ko khayra min ila fi aya yawnu imbe tata imbe janta ko ñu e fere bela mo ajalja ko do wurete khayru ha alla wurete khayru ha alla wala ko do be janta ro do e fere bela janta tere man do kuran man ko khayru e dinda janta be man tata e musbino tire koyo tata musbino tire tata yono tire be inde e on ganyata dum an halu jobe rawo reji on wali bali to bay o ka o tonyo o tan del bangi to be janta man do yow kitana ngam tan ku ya ke mako e ngam soyde wodu bi lim sema ko ngam idalla ko ngam yoro bi lim sema ko man e ko nande ma e ngam fanku ki ko mari der bangi to be man kallu de nitule dum ko sanki ja ko de ko matoje do luru ki yake ji mabbe e dubi mabbe e perdam ji mabbe nden ko turɓe bo koytitini heddi majum wato ɗum wangitorɗe kuule e golle muskinoje ma hatta ɗum gel pamare a tawa mo ko woowi etugo kuule o sakkinana wuɓɓe feere ɗuɗi heewi ma a tawa waɗa ɗum ko ha saaro en mako derdiraɓe mako e ko nandi e mabɓe ino toro allah jaɓe kisam yaakewol ngol ɗo ñittungol kallungol marngol charbo hanay en goytitina heddi maagol sam haayay warti haa ƴaado e feere kam bana ɗum perdam on on jeeɗi ko nandi bandi ma haa woɓɓe feere bo ɓe ngarti ɗum bana ɗum wato uslubu wato golle e ɗum bana wartal bana ɗum ɗum laawol golde to a yewtan ɓe koko ka si a waɗa si a wona banndi si a huɗa si a tooña si a ñowa e ko nande maaɗi warde ɗum bana ɗum wayi moon haa woɓɓe feere bo ɗo waɗa ɗum ngam cikkere ngam ko wañi ko oɗo man waaka iri ko nandi banndi ɗo fallami wa taxabunahu hayinan wa huwa inda allahi azim on ɗum gika ɗum hunde hoyde amma allah ɗum mawɗo nden ɗon dow meɗen no en annda sababu ayani kuuji e ɓeeta ko ɗo neɗɗa kuuji yimɓe ɗo ɓee torko keɓe ɓee golle kalluɗe ɗum sababgol rustinogol ɓi adama ɗum ñande dargal
kusbiro haliga alimamu tirmizi rahimahullah umuti ni hasuna mbure mako anna bimuwa ya wa anu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kal atakuruna mani muflis qalu al muflis fina ya rasulullahi man la dirhama lahu wa la mata qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muflis min ummati man yati yawm al qiyamati bi salati wa siyami wa zakati wa yati qashatama hadha wa qafafa hadha wa akala mala hadha وسفك دم هذا وضرب هذا فيوطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه من الخطايا أخذ من خطاياه فطرحت عليه ثم طرح في النار أعوذ بالله أن يبدو هذا إن بدو من قلتم دل سبب وتي رسمين قلت هذا من يدل دل قلت ورطه مفلس ورطه ولا فرماني سام ورسمين waati be domle ko de ite ko de mako hotte onu yakam ko tuta kam ko tinake o reisi si ala akhirat se o rusma ko de wato domle ko de mako wat ko de wat ko fu do woni al iflas sara muflisan la to o dusbino non wala tabanima non wala tabanima ande be jowi de o jami de sabon mako oi sabon ma ko yalla andi woni duspino man dona bi mi kambe ka duspino kam on mo wala dirham mere wala ko dinar mere wala ko be ibde ko tiniya o wi kay nano mo woni duspino kam muflis kam ibde ma ko yam mo wala tan yalla dalga o warta be jurde ma sumay ma zakka ma sadaka ji ma ko kude ma ko tilinde tilinde wono yaw hisni yalla dalga se o wala ha ko hudi no o o tumi no o hudi no o to ide hande ko jode be do jodi do hudi mo to ide hande be so sosio o bi i telefon ma ko hande so du ma ko o hudi o do mando o sankiti bana no doddi zaman men jonta kulni no masin to ide bani man wali wala ko ko be jokki o hudi ni mo o tumi bo o rufi ya mo ko ko nande majo o fi o be ko sa boddi ma ko be dokki ta ko be dokki ta o be dokki ta o be dokki ta o doni boddi ma ko man timmi daga yeso no no kita timma be ko sa o fi be yango be dokki ta ko be ndona ko ko sakki ne dirite tan ko ne no masu ko do kan ko ya muflis kali usini kama en fume en tatta en la ta en muflisuna yawm al qiyam waka endo biya kadi moftir de tettunde jamare tettunde huda huda e tumotira tumotira wiotira kalimaji ñettudi innira yimɓe ɓe ko ɓe gañata e halnanduɓe bikke e naatudi ha nder yaakeji maɓɓe bana intervene ko hayakeji maɓɓe e nufayeji maɓɓe ɗuman ɗo ɗum ɓeetare mawde masidi tuñate mawde ɗum ñawti ko cakkitiɗi ko ko wapata ko sankititta ummatoje e ko waɗi ngam ɗum ko ɗum sabab inta watta ɗum laata ɗum sababu teegi bo e bonnotiral e tawotiral bannoni kañuman ɗo ɗum ɗo holla fahin dow leesu ko giɗkuji yimɓe man ɗo waɗoɓe bannima ɗo giɗkuji maɓɓe leesi ngam jawmo giɗkuwol tilimgol mangol kam ɓangigol kam wato kam ko kaw watta e ko nande banni o huɗata o tumata o hallinanta koɗo gite ko nande man ɗum gikkuji on ñengniɗi ha hakkilo ñengi gikkuji man e kala jami hakkiloji fu sakko majjina kam ko ha kala banni kolniɗu masin en ɗo mbiya ɗum wangitorde ñittude hallude jogiide hakkunde ɓiɓɓe adama e hakkunde ummatoje anisata a nasta ndugoba wiigo ko a joɗa ha no kureni sina a tawa walla ko a nasta nder réseau sociau ni sina a nana a yiya yidde yaakeji ɗiɗo ñittuɗi kamɗuɗi sappo ma ha dow laaɓi kam ɗum wangitorde hallude haanayi koyiɗi kinti heedi maari sam sam ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam
wala tal ko budo ko wala tal ko nidno wo yake yake fi adama wala tal ko halade ngalko ko wala tal ko halade ngalko ande kadi buddo halu ko yimbe daraje nyande dangal ci porde nyande dangal on mo yimbe dalidum gam nittu ki yake dum gam halu ki dem gam dum gam tin ki kule mo nasiji ki ngari hedi do man hadi allahi wala tasubul ladina yuna min dun illahi fa yasubullaha adwan bi ghairi ilm tatakune ben de betorata luti allah chakko be kuda allah to kam hedi kula ran yake dum mo jomi raw wa to hande to nyange ko luti allah to nonnon annabi sallallahu alaihi wasallam o yetti mayal allah fay mayal min qawli illa ladayhi raqibun atid ya dama nafsata ko ngolni ko ina malaika jula dibu bi atid wona ko ake ga mustahi daga dun allah sallallahu alaihi wasallam inna min akbari al kaba'ir an yal'ana al rajul walidayhi qila ya rasulullah wa kayfa yal'anu al rajul walidayhi qala yasubbu al rajul aba al rajul fayasubbu abahu wa yasubbu umma annabi jowi ata dun de burdu mawnugo gedde no ko ko la'ana sawo e mako ay no ko ko la'ana sawo e mako wiya ma yalla do Allah noy noy goddo ko laani ta sawo e mbo annabi jowi ata goddo man ko huda baba ko to fere ko kambo ko se huda baba ma ko huda ko dada ma wa haka la ben ko man ko kambo laati sawo kudo tirki hakkunde ɓiɓɓe adama ɗum wonde on ñiddunde hallude masihatina e ɓe ha hakkiloji hakkiloji wato cahiɗi allah wi walladina yuzuna almuminina walmuminati bigayri maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina ɓen torroɓe mumini en worɓe e mumini en rewɓe ko luti koɓe paggiti ibde aybeji ibde toñangeji hakeyga ɓe manduka ɓe ɗonde fewre mawde e zunuba bo banguka annabi jowi kullu lmuslimi ala lmuslimi haramu damuhu wa irduhu wa malu kala julaɗo julɗo gorko goɗɗo feere fo o harmi ɗumi harmi man ɗo iya ma ko harmi neɗɗako ma ko harmi jawdi ma ko ko harmi bana no ni ñoore ɗo limte nder ɓurdudu mawnu ko gedde hakiga tabiti annabi sala llah sallam o wi fayin ilika hal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasa'idu alsinatihim ilika yimɓe hippete handirite jahannama to gese mabɓe koyna ilika hippan yimɓe handirite jahannama to gete mabɓe koyna codaɗi ɓenɗe mabɓe na hay koyna koɓe mbi koɓe huɗi koɓe coñiri ɓe ɗenɗe mabɓe ko nande maji ɗomano nasuji ɗuɗɗi waddi ɗum nasuji man fotay limte ɗoɗo ɗo dulaɗo sallallahu sallama wala latal ibde gikkuji mako huɗuki e laanuki jamama daga to anas allah yerdumo o wi lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fahishan wala la'anan wala sababan anen jo lataki wato halla ɗemgal jo o lataki o ñidda yake jo o lataki o ñidda comportement jo ha woɓɓe feere o lataki bo o la'anowo o lataki en ɗo mbiya kadi sankititki kuule e golle ñittude musminoje ɗuman ɗo ɗum ɗo ɗum ɗo yibbina ɗum ɗo fecca mahol ngol yide e mahol ngol derɗiraku e mahol ngol kawtalakude yimɓe yaake no woni fu islama kañum ka waddi narral narrinki hakkunde ɓerɗe allah bangino wi wasturu ni'matallahi alaykum kuntum adaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana ila akhir al aya ciptore nema allah do modon ko lati modon no konnotiri allah narrini hakkunde ɓerɗe modon ko lati be nema jawmirawo on derɗaɓe ko lati modon no dow fumode yiite on do'anno ha nder maague jawmirawo softini mon daga to maague woni wonko ɗo fumode yiite man ɗo gikkuji mon ñittuɗi ko woni hakkude moɗon oɗo sankiti hakkude moɗon
de no fue en beata mano puro puro que con el de mayo no no varía dice gol cuando al empleo van a ganar muy bien camelo gol de terrible y pibo tirar harco de mambe wajibi no lada lo dali do RCC wallo tirki ko fayda ta ko ma tore de fumare e wondu e hawta narra e wato hande godita hakika nabi sallallahu alaihi wasallam ko yontini mi tay e odo al mu'minin e haa ko ma tore ma ko de fumare be lawol gol surin di dele no moy fu famira onandi ni mu'minin do bana e fuma be bana bandu wor bedo pibo tiri yoga ma bedo fi do pibo tiri hawtade be yoga ngam bo hokkuki wato kude bandu man heba bandu man hokka ko de mu timmitide to ni foto tiri tergal gotal wapama daga to terde ha bandu go e be hunde e hallune atawa bandu man pat battina matan na wala banni kadi mumini wona ta bi ya dama fu ha be goni fu ha be kawti fu banni hani be gona ba bandu wo wa haka ko dal no buje ma be woni fere fere be wona ba bandu wo wa haka ana ummi daga hato awari an kure fere o bo ummi daga hato wari an kure ma e lenyol mon fere fere no buje mon fere fere dole on wona on ko kawti on don narbi tata dalila ngam sendir ki nokku je mon yontina dure habude ko walla bo soyde hawtu ki lenyol mon wona lenyol goton tata dum yontina dure habude ko wa haga la bani batte di kalluri e wattam di nyittudi ko tokki ci tahadu kule bo bolle nyittude ko kudo tirki dum e golle nyittude man do golle musbino je do didon don tina batte di kandudi e wattam di nyittudi hakkunde bi mi adama e dum man do wanga hakko warata gay gay tiral e konno tiral do bi adama salditi dem gam dum haado goddo fere atawa dole on man ko wanyam walas walas wato sankiti ki baati ki e nyooti ki e hunoti ki bo fakat waddan ko nagu e gaygal tira der batti ji man natu ki yite na Allah hadu mo wadi ko Allah hadu ko na fakat to mai to bay Allah ya bay ni dar kam na tan ni fakat to ni man do ka fu ma ko wangina ma handa sidi natu ki yite bana ko ne mi jori al hayaw min al iman والإيمان في الجنة والرزاء من الجفاء والجفاء في النار. تمتين دو إبدي إيمانك إيمانك هو دم لا تهند الجنة دم لا رنيا دم جي الجنة هل هو دم غير كان يقول دم إبدي جفاء جفاء هو دم هند الجنة إنه نون أنا بجوي بوت سحابه دم واضح مجبل ويا نبي الله وَإِنَّ لَمْ أَخَذْنَا بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ إِلَيْكَ مِنْ نَغْرِ تَيْدِيكُ مِنْ بُلْوَتَنَا فَقَالَ وَبِيسَكِ لَكَ أُمُّكَ يَا مُعَاذُ يَلَا دَادَ مَوَيْهِ وَهَلْ يَقُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ وَأَسْنَتِهِمْ حديث قول الجنجل ناري مُعَاذُ كَرِسِلِي بَنَا لِجَوْمِ رَاوْ قُلْتِنَي مُنْدِي وَحِفْتَي بَنَا نُؤْمِنْ دَرْمَيْلِنْ حِفْتَدَا مَنْدُو o resi bana wolugo golle nyittude do ko tokam ko wolwata wolwata do kam ko en wolwata en wolwata do Allah nangi tay be man na do be do resi bani der meden o resi wala ko ta sam accumo hasbu ma ko to ferbi do o bidda telephone ma ko wolwa ko yini fu do ko to sakina o resi bana wala ko ta to moazu o resi bana wala ko ta mani ko nande maju ko ngam ti moazu ka yu tay haaji ko do tirabo kanko ka resiri golle mere golwata je to nyay ko do noy noy do kanjum tan resiri kanko kam yilika
en min nangrete be ko min bolwatana ona ne biyo tumo banni wi ata mo yilika biya da ma hippete yilika woti ko hippata e men der yite do geete mabbe ko ina cuda ni dem dem mabbe na waaka da moy wanda ke barenta ke kanyu wando de batte juma do dum ibde ala manafika do bona ne biyo yi nafik de ki ko dinafikel wa iza khasama fajara to jokkiri be ko do toña waaka non non der batte juma kalludi kudo tirki dum dum ibde sababuji fasika ko dum nafika ko dum fasika ko anel do isi babu muslimi fusukun wa qitalu kufu kudo ki jullo dum fasika ko habu ke bema ko dum kefira habu ki jullo ro tabu do nana banni biya ha de ka sai sai jullo tan jullo kam mulata ni jullo ka to budi mola ko ta lan abada ko munal du fu daga ta kwanya mani ta kuma daga ta kwanya mani ta kuma ko misqala zarra wa haka la fadi in bata ko ko dum geddal inde gedde gedde mawde dum zunu bawol mangol inde zunu baaji mawdi bay jangi no ay mannane dum awan fungo gay gay tiral e lure e kipka ji moneji hakunde bibbe adam hakunde ummatol de fumare Islam hadi kala on ko yirtata konna bu e gay gay tawu der yibbe enandi hadiso don don ngol anem jowi la tabaghadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqatu wa kunu ibadallahi ikhwanan wala yahil li muslimin an yatura akhahu fawqa salasin anem jowi banni tatta ngayo tire do mere tatta ngayo tire nganyani tatta tajo tire tatta lure tatta tajo tire la de on dirbabe on jiabi Allah on dirbabe o wi daganta ko juddo o tajja derbi ko ko lata nyalle tata be do luri be ko tata sam ko be potima ko assalamu alaykum wala sallallahu alaihi wasallam alaykum moy fu do tibe wakel mo do tibe wakel mo daganta do gori nyalle tata ni be fuma be don der wato zunuba yanga daji tan Allah rebi der yanga daji man anem joyi tan ko refere kude mabbe jabatake hakude mabbe jabatake no na kunni no wonan do abuto do wadi Allah jabata to man na kunni no masin wonne katta ko tiral mo ni hallude kala e lati don no tanyo tirifu be dorta be narra do be boldata no be wona be don bolda woltugo je ko larani bana kofno tiral golle wato kofno tiral ko nande majum kam wajibi ha islam ko on luri fu doli so itta dura man on golda kam wa ka da ni to enoy on kadi tuta kam dume on en biata ko lata da holol ko en biata solution ki en bolwa de wasena bawo en geccu mushkilaji e warde ko en gondi e wartandi man kalludi ko warta da sababu lure go e mushkilaji sadir maji problem di mawdi hakunde menen go wato e lati banni hani en hebana dum man do nyawdi wato dum ko battiti ta hakunde berbe go wadan darbe go wonande man badima dum mulata ne solution ki tilingi ara na ngam kulul Allah moy fu bulal Allah wakel e horsi da go nafsu mum moy fu horsi da bore mum hedi ko wiata be ko wata ngam lawi ma yanta min qawli illa ladayhi raqibun atid wala mo lafsa ta wato ya da maji lafsa ta ko ngoni ko ina wona hedi ko ngol mando malaika ju da dibu bi atido winda ko wolwata bi adama ju andu harfere wore salata sina malaika ju da dibu bi atido winda malaika mando ko mato winda kallude to kongol man haldi ko winda wakere ko te liste ko de kalko de makallude to dum bodum bo winda wakere liste ko de mabode to alafzi kongol be dalata harfere wore sina be winda de kawato ke ko kan de kamoy fu wadi mai biya tema to akudi ko do malaika en bindi do badima en biya harfere wore fu
kumari zunubaji andalu kala afel wor fen foto biya zunuba to kale je to kale je maji man tigi chapanta de kumari zunuba chapanta ko den bi en bi ay hamere fu zunuba sakko ngam hadise don yetti jomirawo be hinnay mako kude kamde kam kugal kotal fu mbattaade hakke zunuba ko kotel amma kude kode kugal kotal mbattaade sakko petel man to nde kay do biya to malaika en mindi man do kallu ma ki goddo malaika en dima moji man dum noy no moji man no kambe di man kandamo kambe di man no futi har fere wore fu to ma adu mari zunu ba to a hudi mo har fe kalima di man hosi kambe di sappo ma zunu ba di sappo do kado tokini de bani bani hajilla dum min tibili ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko bedda dum kadiya tele biya den kam kala mo fuula Allah wata kilo kala del maju wallo tipi ko kata bote wadda khayru ti hakude men e wutuki yake ji buka be e talaka e yota yake ji accu ki dum ko la ronay mo futana ko la ronay tawda kalam bani adkhul fi mala yani e kongol woti hikma wolwi man ishtaghala bima la ya'nihi fatahu ma ya'ni Allah wadi al-jazaa min jinsi amal genari malaza de dugal masul musuklo ni kulara nay fu kulara ni ay ko nafata mu fatura awete fajira bani na ya na tefa kwa nyama e kwa yala e kononi kononi kwa wadira ya tejima na bani na wifuna bani abdata to na Allah bo hokkata to arti ahudi yimbe anatu wala nama kote kwa wuka sarema to ahakilai anda hamina ma kwa tefata ma dodo ndir manaji manish tangala bimala yani fatahu ma yani musuklu ni kulara na yufu kulara yufu na yufu na yufu na yufu na yufu na salu salama na yufu denkam india natu karambani futi wadda talaka futi wadda soenye mtu kuhajeji natalaka kuhani kani wahaji mauntaka natalaka kuhani foti waddal bo fayin soyde humtu ko ha ko mari haje ari sisata ha ko atefata do akale to talati ya hudu o himbe ku do sema to ayari ande ko kala ibada na asudu ko wala nama wa kulara ni mafati ta rasul sallallahu alaihi wasallam kulli masjid do der majum mumnu ki kidde altina ay beti be adama ngam be bidde adama bela tadi malaika ay do ja ha wasti nanano wona wodi kimowi walasta bil mustaqbil akhan la tanuhu ala shafin ay rijal muhazzab an arju ya la ta ala ta ki aluta na ko dirra aluta ko dirra o ma felatan an kamo fo felat ko tan do ay be won do ay be do bofol do ko ya hay ko nande man de ka mo hebata wato goto wato go inado de den han mo ha bala bi biya no kala belati be wado bi ade kany to ami an ka tokkan asutta ade bi ya wono kande wala mo accata nga wala mo ta ade der maju hadu ki tonyo wo accato nyande ma ko der maju to fudon der solution to e wonan ki tonyado bete fanki mo hakke ma bana wati tan ki moy ko nande ma wa haka to ko do huda ma do mere bana wi ko dole ni ban hauta wallam bani ta mo fiya billah na yam kam ko andi kam ko andi la abadan dole ni la ra hefta ha moyon mari gonga be wallama gonga be balla to nyam del maju wonan ti ni gike wo ina nyimbe kikike wa haka tafanni kata halina kikike del maju reni kini da kujimbe e so ine fe anti ne da kujima fe man be ko yin toy lawo be ko yin toy tora ayu habu ayu ne da kujimbe wollu ki boddi yimbe hande ummatore yettu ki be do mbondi ki mabbe ko be wato ko be mbadi den kam ishtari
بتعداد المحاسن لا المساوي. اشتغل بتعداد المحاسن لا المساوي. يعني يا جماعة سكلور أنك تبين لين تكبر بيجيم بيون سو باجوما تكبر لين تكبر دي ما كون بورتو أركا كالو دي ما كون باني راوما مويما موابودة تكبر لين تكبر دي ما كون تاسو لين تكبر كالو دي ما كون موي فتووني باني أتوان برنداجي إسان كتيا كوني من دوادة تانو إنو نون سان كتيكي fam jingi bi bi adama be fu mabbe ko foda ta yara ha baddo tinki derde mabbe fam jingi mabbe wana du tinki wasi je ko nande maaji baddo tay ni ko en ganta junta man na fu don der nasbul wa'i sanki tinki fam jingi yimbe e wa e sanki tinki wasi je ko nande maaji toni en don biya don de mumjulum mawnugo kuuti e puule e nono e ko nande maaji goɗɗo sankita kude yimɓe hande ummatoje meɗen huɗuki mootiɓɓe meɗen e huɗuki lamlamɓe meɗen e ardiɓe meɗen e nden woɓɓe feere bo wari ɓaawo ngam ɓe ɗoon woni hoore en ummatore to ni ɓe ɗo ɓe ɗalaka ɓe kuɗama mootiɓɓe kuɗama lamlamɓe kuɗama ardiɓe kuɗama ko nde panna wonni kadi ɓen lottuta ɓen ardanta ummatore to modiɓe ma ɓen gasa ba famtina dina ɓe kuɗama to lamlamɓe bo ɓen ardanta en tefana en intérêt ji meɗen no gasira to ɗum ardiɓe ɗum noon man wato ɓen dirijata en ha kuuɗe kayɓe ko nande majum to ni kadi nden kam kiri ɓe ɗo e musɓinkiɓe e habduki e do'a darajaji maɓɓe yeeso ummatore e memu kine ɗakuji maɓɓe ɗo ɗo hakkilo hisgo kam fo yerdata ene balli maɓɓe ɗon nder aqida salafin ko en ahlusunna wal jamaa kame kame laati ɓe ɗon no jiinora ɓe horminɗinki mootiɓɓe e horminɗinki lamlamɓe e horminɗinki ardiɓe wa hakata balli ni on kamɓe kamɓe goni ene bo wajji ɓe gona balli ma sababuji foɗoji yara ha ha kuule ko nandi banndi man sakko ma huɗuki modiɓɓe e lamlamɓe e ardiɓe ɗum kajal e gagñade ko nande majum wagala to yiɗi hakkude modiɓɓe to yiɗi hakkude komo en wato suhlanago huɗa huɗa man ɗo a tawa nde sababuji man kajal e gagñade je ko nande majum e tokkitanke giɗaɗe giɗaɗe nafsu muɗum e non noon tokkitanki kañum kam fonditiki goɗɗo tan o yiɗimo tan oɗo fondi tan oɗo yembi tan kanko tan wonata goɗɗo wakkere motiɓe ma kanko tan woni godi godi wakkere lamlamɓe ma kanko tan woni lamla wakkere ardiɓe ma kanko tan woni ardiɓe ko waɗanamo ko wiyete a taasu fanatisme ko warta ko nutimo kam fo ɗum kuɗeteɗo tan alhaali bo nanu ɗum man ɗum yahay ɗum lototiri ɓe diina ɓe hakkilo hisgo fo ko ha kata banni e nandi nasiji ɗuɗɗi wari ha memuki neɗɗakuji mootiɓɓe e lamlamɓe man e ardiɓe man ɗum wato haɗi nder majum maruki jingi ko mbiyeten fanatisme ko ko jingana wato jamare kasare masraba kasa leñol kasawol wuro kasawol leddi kasari ko nande maaji ko bo neɗɗo kasajo kettaɗo kanko tan o jinganta ko man ɗo ɗon nder sababuji ko foɗata yara ha huɗo tirki man ɗo ko sangitta ko ɓe yiɗuki wange tirki o yiɗi o wanga kanko ha o huɗata tana mako ɗo heɓa no kanko no wangira tan man ɗo fukol ni ɗum masiɓe honta waɗi adilako to ɗum huɗo tirki kaman woni hakkude modiɓe ma ɗum ɗo ɗo nder sababuji maji to hakkude lamlamɓe ɗo ɗo nder sababuji maji to hakkude ardiɓe ɗo ɗo nder sababuji maji to hakkude luttuɓe société man nga fuu maga ɗo ɗo nder sababuji maji kulni ɗum masin to ɗum manɗo koye gatana ɗum hakkilo en ɗo mbiya nasaran li diqil wakti en ɗo hokka ko laati
Give me the tanto now. Don der alamaji ibu wangita do tua na hefti ka o do yidi wanga ha ander yimbe awala da pada ko kan kutan o yidan mangte ko masin kulni o yidita yake ji yimbe heba ko musbin tabe heba wolwa kan ko heba o hisa yawki tidal ji wobbe fere ko yawna tidal ji wobbe fere kan ko ka hosu go lencita wato khairu ji be fere ama ko kan ko tan o hayna hore ma ko hore ma ko tan fo tan tam o sena hore ma ko kan ko ina ni bono mando ko Allah harmini fala tu sa ko fu sa ko huwa alon do ni taka tatta chene ko e modon Allah wono ando molati chene do batte ji kam di ko tokki tita hado wuduki e muslim ti moti be artide atawa dawa daran wangin go gonga do tawa daran e go hefta gonga man go daran modi bojo mo yeccano ma gonga go musbinama arjilo muhabtada gasnana ma intere ma go hudama ay wala no kawala kan tambon da makka masi to todo don der batteji man kallumi nono na tawa todum modi bojo no hudama ma fukara ma ko ndaytamo tudum ardi do lamdo ko dama baawi ko lare ne atawa sarakin ma ko dayta no sallallahu alaihi wasallam kuma tor ko dayta tudum ardi do fere fonctionnaire du mawdo fere o budama atawa wonan be lesma ko dayta mo ayem mon nda wadina mon nda makka masin kulli dum masin ten batal bakke fume non den mon nda jiman famti tingo darajaaji mabbe e tilme nda mabbe handel société handel peuple des sociétés handel lesbi handel no ko ha no ko rekondere enon non dum sekan kautal ummatore wonna dum sekan kautal ummatore wonna to endombia imon wajibi do menen hedi wakere ardibe menen be motibe menen be ardibe menen do kambe woni wato kode ummatore horre ummatore wato hore ummatore hande woni fu do kay mando to nibe horminaka to nibe musmina ma do horminaka atawan yake jipar gonno to de kasen aina ne da kuji mabbe inane yake to be fuma be bawre aina ne da kuji men fume ne moy futa jaba wi go hudan kam useni tamo tajaba wi go hudan moy futa jaba wi go musbina moy futa jaba wi go tumiran tana ma ko be ko halli moy futa jaba yoni go tana ma ko be ko wanyata wa haka da bandi to man wato to fu dum don der en bote en biya en dillaha khulasa muhadara bin man en getta khulasa man de dambu de no fami to en do ka sammere no hadara man do ko en bolle man do khulasa ko en biya tan ko en bolle do fu wajibi do meden no en kula alla ha nafsu ji meden en denta nyamu ko ni dabu ji be ngam alla mo sino wodani o harmi ni to nyande be no ni mu fu wa hada da jomira o harmi ni do hore mako harmini bondo mere ni fumere jomirawo bi hadisi ko sinke wol ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tazalamu min mi harmini to nyande haddo gore am mi wadi dum hakko ni modu dum karmina dum tata to nyotire der ko tudum saatu go noneji to nyande sekiti kine da ko jimbe be hudu kibe be nanta janjuki tumaji hakko de mabbe e yono tikki mabbe be ko be ganyata be nanta jammoje kandude wa haka don do menen do en anda haqqeji jiyaabe do ko hunde mawde masalaha Allah banano ni Allah musine wodani o yafata no toni o hawtana ma do non o yafata haqqeji jiyaabe ma ko ngam to goddo toni wato